Yo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banda da Musa mai kallon jura, sanni fo mai juri mai gotun falta. Inna gal Musa da tawaddu fo sallam yaltana, jazakum Allah khairan. Man ja fin fi gila dar so gasi mata min garta ni do. Yo, jaram fi. Ha jon kedi mi vocal o da woni cerno so. Sallina wa jura, jazakallahu khairan. Gunam da kombele kambe khawarijem be. Dewe be to non dewranno Allah ni. Bele be bayinon iyo walla kay de shiar on karanodo si mahmud tahliq woni fi labde ko en bele be kiddi wadi non walla ko nande dengel walla madame be kambe be newani luube be lurdi walla ko nande ga hasban kalduda ni tan jazakallahu khair e ko yidi fof sheikh al albani wana albani ke sheikh al fawzan hafizahullah wiya khawarij al hanki no min ja siri fof kambe bur khawarij al hand sabu khawarij en hanki ko no be bonir fuf be gandira wonde hewbe dewal Allah khawarij en hanki no be bonir fuf no be jasir fuf be gandira kam hewde dewal Allah kam ne la sifri be non dum tan yoni mo jabul ma taw andi wadde jabal nga sanji man fe on bangi ton hay dum natti wadde hay dewal Allah ngal ngal nafata be ngal hay ngal natti ne natti wadde no wanoni eyo la ba ndiyan den gel fu way taw chance be gandira ka dum ne be natti andirede dum eyo gela gongal ne musama woni newana de be lurdi dum en koy men kaani han ka sabako ko eggude no serna be eggide defte mabbe en inni defte de ni dum kadi wellitaake ni hay ndiyan gila ko boy wellitaake ko wiye wo astay woni bangi walla woni saaji walla woni mabbe kam ibadiyen be tan sifa khas kalten hasay woni mabbe ne newna be biluru ndir kono woni mabbe kadi ne chatti nan fi en kadi hanki defte dem badi tashaddud ne fi be nyaawa nyaawol burndu fo musde dow ben lurdube walla be jahani yi ande mabbe de de ko non dum wellitaake ni be baani non gabe newanaaki gambo be lurdu hunde mabbe ne yi kono hunde mabbe ne waaki defte mabbe ceedima baskin ne waadi gol hasay sher mabbe goto kadi hillani ne wogol gol walla ko nande dengil kono serna mabbe wabbe e tabitina defte mun en yen ginni hen hunde defte hanke yo gedal gongal kala ko affaire najdinaabe najdinaabe wonno ton ko azariqa e azariqa e najdati en kambe fu go bangi ton jeya ton kedi sabu nafi ibn azraq en fu ko ton kedi najdi ton be jeya wala ken den nafi kanyum hawre sahabat ko to goto tabini hawre sahabat en gandi tafsiraji mun ko namni lolludi no godi wi namdri ibn abbas allah a'lam no fu kam hawre sahabat wala ken den gen ebe neddo foti en andi waktu mo puti wanti yeyo enen yewtere man hanke ko sifa khassa ko gatan ko jiatan den ko natugol e ibadiyen to hirnaange afri rew afri dum wonno yewtere de hanki dum tan amma khawarije wobbe nan toni no godi ibadiyen godi no ko idinde be natata ka kambe dum godi no ko idinde be natata ko tan den get yo dum no dum woni ko fami tay won ko hedde nam na gan jafada no way artirti no jaraman fi jazakum Allah khair yo cerno sawha sadna jura jazakallahu khair ay dam tonen be namno to da liji o gabe gonno tigidi do liji tan e o gadi wonuji foko hadi islam ar diburno heddori liji dido kadi ni islam ar ndena be kambe tambiga islam sab kam buri hewt e foko liji barbar en wonno aslim en ga o fof ko liji barbar en woni aslim he gonde balebe non balebe ni godi wallak nan ni jonnon hande hande kam be irndire arabe be fi e sabu islam de uddit nje ni islam arinde konoji julbi han ben ko ben ko arabe be ngoni rebe nat nat dire leddi di won ti arabe wonna hay leddi arabe be gandaari ga hanti konnodi ga e ko nande sabu neddo jangowo e dum do non e dawla tarikh dawla dum dawla al murabitin ma yiton dawlaaji arabe banu hilal en banu arabe bina lasin dawlaaji tukus nan en der hen ba bangi hirnaangi ga wala ko nande nuna fo mi nat nat ndiri kam hande hande o ko buri hewde nat nat ndiri arabe tawa jidigal wonata hakkunde mabbe ne feewi jokkondiral wonata hakkunde mabbe ne feewi kon leddi di ni keddoto fars keddi kan fo keddi e kon non nat nat ndiral wadi ne feewi e yedum wadi yon serna mballi fi ga islam kanyuma ta'rif islam arabi shamal afriqi on fe islam nani hen arab ga ngal ila arabe be arnobe ne tawi ga leddi gonnor ga nat nat ndire mabbe tan tebe ndesondiri ko nande dengal e ya kon leddi di ngal lamtun en din do judal en leddi di ne e barbaraji leddi mawdi yummaji mawdi moltna dal no ngodi kambe gonno ga o kambe ciosno findo dum woni wete dawla al murabitin wallahi ko nandi hen yo Allahu a'lam nuna jaram fi jazakumullahu khair
خير نو جل كاوسل نو يلتم جزاك الله خيرا يمان جاف ده فك لوج ماني يسن با او غور بو ايم هداتو لام دا كو ما تا كو ور لا مور غونغو دولا ودو ما رستم يولا ور لا مور غونغو بلا كو كو ترا بولستان ون ور لا مور دولو ها فيرتي ولا الا ايو اي الله لم نوافف كو ترا بولس او دو debi kebi doole nde woni Abul Khattab gele wonani do rustumi Abul Khattab won ko don wonno wuro mango idan kon non de o hepti Tarabus tan o jodaaki kam ko Abul Khattab o joddini don ko Abdurrahman ibn Rustum won yo won qadi kan ko jokki yo habe yaadi hawara kis hawara nder hariji di jon non e shaggalu be ngandi Abdurrahman o ga kidno ga badar qadi wa Tarabus kayin woni chos do dole rustumi o kam hore dole bi rustumi yo ko kanko susi ni ya ibn rustum wala e joni non kambe capital mabbe ni wiye woni ko hakko woni ko dum don wiete e ko hirnaange hakkundeji ya sabu maghribin wodi adna awsat e aqsa hirnaange hakkundeji o do capital mabbe won wiete ko tahart wala tayhart ko en wiete tahart wala wiete tayhart non wat non wafuf no laftirtu matan woni ko der leedi biteni jazair woni algeri hande worngo kadingo wiete ko tiyarit e go natti wiyata ta harto won ti tiyarit non wiyete hande e yego worngo won ko der leedi wiyete ni jazair e yon non e allah wa alam sajanam fi zakum la khair yo hasna wajura jazakallah khair mi dingarde am bo jaggunom mi dano on idi arde am e hona on hore de kanon kidim goddo sagal dum min tadi den e secondary no gas tammi on won hore o modi chalmina li non jazakallah khair joni on o mo jaggumi ko won dewdo en nan ko ngal do ko faati baadiya en be dan bela be ngala hindu shi'a de tam fo en fo e teskade der darsu o be kabi e shi'a yankobe woni faatimi yam be do baadiya ne mer kam bi dem gona shi'a yankobe fawadi kadi e rustami on o drahman asli mun ko faari si ko tono jeya tono immi nen makko ba makko tan arbi no hijaz ya be jawto ga babirado sanki mala do resa khairawan ka maddi be ga non wa fof ka asli makko foy wonde faris kan ko yow jeed faris kan Abdullah Ahmed ibn Rustum e madhab mabbe ga sifa amatan e be gona shi yankobe be ngala shi yankaga chaade kambe sabu woni be gona shi yankobe walle be goddi don sabu ko wete shi so wiyam shi yankobe tan pamata ne ko yimbe wiyabe ka en he kedori ko ahlul bayti en kabanto ko koriji nelaade ini chini be bibbe mum wala ko nande hay say ko boowal hay say fenande rawa fiduli mbada ni kono kam ko dum penyinta kambe non ko aksi tamaman sabu adi mi jadani mu hande jadani mu jang khawariji fof gala haji ali usman fof ben fof hakkoni be jeltna be diina ga islam kambe ma en garten inshallah hay so ibadiyya hay so mi jeltinaani be islam kambe ko e mabbe kay eden gande khawariji kam ali kam e usman fof ko be jeltna be islam yone be jogo kacci ما انجي عباضي ان موقف مو ان كاني صحابه بن لا صفه عام موقف ما بي عثمان موقف ما بي عدي صفه خاصه غندن بلكو بشي ينكو بدن غورا باذن الله تعالى سؤال له دري كورانغال من دون ونتا جند ارور اي والله دون ونتا يوتر ارور دي كو دارني ما بي صحابه كام بي خوارج جوجي دي دون ما لات من ودو دي بوند شي ينكو بن نون جار من في جزاكم الله خيرا iyo ka wasalna jura haalna jazakum allah khairan anko non sabu leddi mabbe dido ko di ngoni bela ko di arabere tan wiya don barbar en walla ko lenyul bangi walla ko nandi hen kelmi o tan ni barbar o ina jogi wellite ni wellite e gede kewde walla ina wellite e yimbe hewbe fasongaji sabu ender tarikh e be wellita dum saaji en bellidum men leddi ni ganda da horema e be halamu e metti famti yimbe jibi da hadaf e bellitan dum e fi fok barabir wete pour e arabe be so bien bien non demgal gal pour hodum pour kambe non be kaldet sa de asad hala e pulara de winde do be do demgal mo ni jibi ya de nyemtir demgal gal e te wawa halde alkulal dartingal him wana hajibatan non ko ngul barbar gal do be gittingol e wonde yimbe be haala moy famata ko hodobe gaata moral maaje e bangi hono wete e bangi rew afrika woni shamal afrika wa woni liddi he barabira dido edi jeya hen e lenyul goldo kanguro burgol andede gani e liddi saydi biya ko denyul mangol mo waltan gol alla gol somi liddi ya heewi e der maggol e chatinani na he ko anasiruji gandaadi ga ko boytanni e wana joni ga
ko ko na ga ko gargud islam tanni ko ididum fuf ana sirij janga tarih ana sirij ganda di hadde shamari di fiqi o ga yo gila zaman ko idi gibina di isa en ga ana ko boy fo ma tawen jadin burngul boy de ga en jahe ana sirij ki nan ga ganda di kuddi ga lenin gol don jahe tan gol burani laptuti tan gol burani ngol jogino le jahe ya hinan hin nana to linyal karil nan linyal kar ta fo finni ha ko linyal hejia ta ko linyal hebin jeya yo Allah wa alam hinan wa fo wadde pami wadde be gona arabe Allah halima bi jibora da arabe dum badi iniri be kongol gol non muarrikhin en ko non biata walla yo gay muarrikhin en en biya non kongol gol wonde ko do gol seka he yitragaato godde mbadan no dum e kongol barbar taw pani to hen be pani to hen kar dum ko tubu koobe tub ko sam biinu non den e tarikh fanto en kala e jaltudo leddi geresna walla bo haala demgal ko wiyete yuna noni geresi ma taw wiyete e dun ko hadaraaji mabbe boydi e walla e roma den laamu rom ko wiyete no kala rom laamuuji din kala ko jiyakai sukkan rom walla ko jiyakai din laamuuji fo inde ranno dum e kelmi walla ko nende fo ko tarikh bo yo jonnon e to ga e arbe belliti kongul gol o gaban to maral ma shamal difriqiga e wande ko yimbe be ganda horma demgal mu faamotaako biata yimbe demgal mu faamotaako firti wadde demgal mabbe tar ko ni ti e sar janga tarikh ni ona ko den wana no kalante dum e ma jafa don ni fi e sar janga tarikh sa tarikh diido yo shamal difriqi o do o indi gure de tan e indi yimbe be ngama tan shadil mawdi ngoni kelme den tiidi jaat indi leddi indo fo tawari ni teddi tigirigi ni tiiti dem ngal ngal tiidi ni fi wonno indi ko fay ko dem ngal yaadata ko dem ngal indi yimbe indi leddi indi gure e ko nandi hen fof fo ko dem ngal ngal yaadata dum non tawat dem ngal ngal weebani kam e do non dem ngal ngal nanata fof ngal kanyum ina weebi ngal e nanata fof ina tiidi ko non ni wayta dem den burundir tiidi kadi burundir wenyaati yon non jaaramu fi Allahu a'lam jazakumul khair. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دود أهل السنة والجماعة إن شاء الله من جرا سني فم جرا قرب فلدا أي كوميسير سو يسألنا ولتنا جزاك الله خيرا هدي من أمن المجون من قوم له من جاين جفافان هندن في كنا نوافف هدي من أمن المأنا من الشارنو محمد طالب جزاكم الله خيرا سلمي دين تنقل فكتي يوم جارم في eiko namda ko kambe bedo khawari jembele won hono be badata e nafigeji e waqtin rasul sallama e wattu yedde wiyede be zindiq e kanyum khawari jen ka en nafigeji ben jina sabu nafigeji ben jona be nafigeji qur'an halata nifaqo walla dum nifaq mawdo on walla fisqo mawdo on ni jomun ko membe wete be zindiq joni be jomun der o ko kefere jabani ga asdan jabani dine woni jabani kono fey bo walo feynyinta ko dine mo kay ko yidi yaadu ko dine yida gallunda de bowal e dum woni do nafigere den e halatin jidane khawarijin khawarijin joni kambe ko faamu bondo be jogi e kambe e be jogi publicity pib hunde dine gonga mab jo non ko pa famuji bondi jogoto mu cadelle e famu jidane be to tan famirtan e nafigeji ben sab ben joni jomum e yida e fenyine bowar fof ko lundi julbe wala knandi yida dum amma khawarijin kayen e gede mabbe kala ko bi lundi kam e jaltar bowal dem jogi jara mu de kaba sababu kefurdin be badni kambe be jogi jara kambe ko be gondi fof be ciudata dum jaltata dum bowal cadi mabbe faamu bondo e mel ko quraashan ko be kambe buri hewde ko arab e arab ko laddi yan ko buri hewde e sa peen gol gol kam e peen gol ko arab en laddi yan ko buri feenje yo be jiya kay quraashan ko be jiya kay ansari yan ko be woni makka naabe wana madina naabe buri hewde ko arab ne laddi yan ko be yo dum wadi ibn abbas dare mabbe ni yabe ngimmim ko to sahabaabe ne daado ay goto mon jiya kay mabbe en non wa fokambe ko buri habade en jeya ko be kabi e khilafa wonde juul quraashin ko
kuma bi kabi dum di fiye din wadi hadisaji pop garno di ringa da hadisaji gari na he wanda quraishin ko kam min je khilaf kam bi puti wonde khalifa julbi woni asli o kam bi puti wonde ma da ke din hadisaji gari na he bukhari muslim hadisaji gari na he kono bi diwti di pop hay gote min jaba ayyo pour habar ko itto jung ila mu jung quraishin ko lakin den kam be ndo ibadiya wana ibadiya ke anti khawarij sifa am خوارج سيف عام يأن ما قلت بان إمام ولا بان خلافة إن السيخ تيجي عند أهل السنة نون وان بان تون دوم ننتون دوم نتندنا بنقنا قرش ينكور هل كنا هدنون سوان هون لكم سوان تسووني مذهب أنتي ففواناتين ففواناتين كنا أسري وكم أسري دون كل ما بندير كيابل ما بوانتا قرش ينكور بنقنا قرش ينكور بنبيتا قرش ينكور بنقنا e jonno ma tafanti mawni wonti ma tafelti groupage fof fanti wonate aggo aggo kam wonate fofof kon asro kam ngona quraishan ko yebe kabi khilafo de jur quraishan ko be ka kabi dum yo e konande denket dum wad dum woni ko dede ko teskimi e der namni ma de tayni goddum en tanaba artirti teskimi ko bela ko be naabe be jiya kay yimbe dum ibnu ubayy abdullah ibnu ubayy ibn salul e jabon gol ko ala ben ka en e nafigeji din kalati ton yomun ko kefer baleji kurum der do ko julu e danejo far tuune ben kundo nafigeji ben ayo jonno wonno ko woni gindu gawil fuso dalji ko dum woni kurufata ko na kefra ngasa fun yalta falata lisan demde mabbe woni safoni feen sabu pinyin hun la raja ngaydan madinat li akhrijan nas samin kalbaka yaakulaka wa hadithu rakbu aitu ma ra'ayna mithla qurra'ina ha'ula'i arghaba butunan wa kunan dadinki ay safoni feen woni jumu subhanahu wa ta'ala inna la illa yantahi munafiqun wal ladina fi qulubi marad wal murjifun fi al madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujayirunaka fiha illa qalilan mal'unin aynama suqifu ukhidhu wa qutilu taqtilan nunko nafigeji ben ben ton non wetem wani rado no julan no mabbe so be may hani rado ya wala sallallahu alaihi wasallam mata abadan wala taqum ala qabrin kafaru billahi eta peñi ni islam bo waldo e dum ni serti e ko khawarij en jadi ko nsiirti ko khawarij en jadi ko yo khawarij ka en jabbi ko jabbal ka burne fofonde julde jabbe o do diine nafigeji ka en jabbi jabbal ko gala henga ka en je o do diine wana ko mo en gaage ni gandi go nani mon وإذا قال الذين آمنوا قالوا آمنا دنگاند وإذا خلو بعضهم إلى وإذا خلو إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون كم دون نافقون كم قال كم بنگاندي بي بي دين وناكم بي بي جيدامو جاداني ماكو بي گال داي ماكو هاندو گال داي كون بينينا بووال پور هيسنود اي ايماجي مابي كون ناند دنگيد دون نافقيجي دين تون amma bega kayen e ko njabbi ko ni pibi dum tikko njabbi ko diine be pibi dum jaati be gondi dum tikki ko ngay mab e kon non ko inhiraf goddo be jogi kam faamu bondo be jogi nasibi cali tongade ruttade hadisaaji ne raado tongataabe sahabaabe koraniibe be yitti faamu tan be guttino di hen yo di kambe no biiri ni ko non tan paamir ni ko non tan woni chaade mabbe kam khabari ni wadi be kefu dum mo yaada ni yaani mabbe fo lak nan den gel nono virtuuri ni men yogay jollini yonna jaraman feji zakum na khairan assalamu alaikum.